wala bandiraɓe fulɓe jawmale mon kala pulloɗo woni so pulloaɗo ima jawmale ma manide ay ko ni yimɓe ɓe mbayi ko haali ɗo ko gonga ko ɗum sana seydi e mbiyanno Allah yurmo yafoɓe kay jengi bambaɗo ndema fuladu ko ɓe jaylo hako ɓe jaftaɓe ɗeyde wala bandiraɓe fulɓe on calminama kala pulloɗo woni bandiraɓe so pulloaɗo yiya on pulloago tan mi on kadi ko fof ko pulaago deuxième pulaago troisième pulaago après mi ligintinoya geɗe goɗɗe vraiment wala bandiraɓe on jii nde ñande min e bébé fa min mbaɗi vidéo to compte makko min mbaɗi vidéo mo min mbaɗi on min mbaɗi hen numéro téléphone ko waɗi ɓay min mbaɗani expliqué donc yimɓe hewɓe ƴefta numéro o no nelda message ma taw ɓe cikka ko numéro bébé fa donc komi yiɗɗon famnude rek wona numéro bébé fa jafode ko numéro soppulo ardo ko woni numéro commercial donc komin kaali vidéo ke mboɗo sikki tan son ƴeewi vidéo on holkomin kaali ɗon min kaali ko affaire golle ko affaire kala jiɗɗo comciɗi soko suudadera walla ko kab soko moccila walla siko konkunto candal etc etc ɗum woni ko min kaali ɗon donc ɗum firti ko so aɗo yiɗi komin jeyta ko ƴefta numéro mbaɗa message wona kadi nodda so a noddi a heɓtaka numéro ko whatsapp re yahatani fayda way so wona noddugol afri fayda on ɗo numéro mi jogaki mo donc on ko numéro commercial min soppulo ardu mi ɓurani finde hay goto ɓurani jangude ɓay mi jangani ko mbiyammi on ko soy pawilaɗo pero mi jangani en ton se wona gueɗe cakan wonni kam réseaux sociaux minen komin liggotoɓe min soppulo ardu mi yomi jokkata bolle puyɗe surtout e réseaux sociaux gandanɗa hoorema sutura ala hen donc minen ko golle men jokki kala cohluɗo komin mbi on ko min e bébé fa donc on mbawi ƴeftu numéro ammo walla numéro bébé fa ɗum woni onon jogiiɓe numéro aji bébé fa ɓe bébé fa e jogii décennion o fof kala ko jiɗɗon mbo e jogii ɗum mi neldi ɗum donc vraiment bébé fa a weltanama soppulo arɗo e weltanima ɓay mine yii a jooɗodi e am e jewtidi a faami holko woni darde soppulo arɗo ko dranade leñol ngol ko waggol identificar leñol men ko fardorde ko gonɗa min hande kadi taw tan ko jam tan bandiraɓe mi fardortako goɗɗo mi yatambo ɗo okka goɗɗo doole ala min jawti ɗon donc vraiment bébé fa ko yakkenta ɓay ko a kandejo mais a weltanama vraiment no mbattani ko noon hollir comciɗi vraiment ko yettere Allah weydi ha maayi pulago tan ɗum ɗon a weltanama vraiment